Assalamu alaikum bandiraɓe jam waali mon ɓiɓɓe fulɓe wala wonodi asattoɗo mangi ziar ñep wala bandiraɓe on jii o livre mboɗo jangi mo sikki ɓuri laabi nayyi kumnumi fof mi fuɗɗito ɓay mi meytata ko jangumi kala vraiment a anda ko yimɓe moƴƴuɓe ɗiniɗe aduna en onon ko suka mbo Gana ande min noon mami aran on hen seeɗa o Ousmane Omar Poyire mais o vraiment parcours makko ha o yetti Espagne kadi nde o yetti ɗo o tampi vraiment o hawri e caɗele kono ko yettere Allah ɓay o hande ɗo wonɗo mbo waɗi créé ko ONU ko yata sukaɓe ujunaje 11 hande jogui éducation gracias oɗo ana andi wagol créé affaire ONU ɗum hande ko niveau international wona komminen komin mbaɗi ko association ji ɗum waɗa reconnaître ko leydi oɗo noon ko niveau international vraiment o Umaru o vraiment ko neɗɗo joguiɗo ɓernde lamde mami haalan on seeɗa kombo haali ɗo wi holko addi kanko sertindinimbo e manam ɗanniyankoɓe comme kanko woodi ko sertindini e men min ko o woni idole am ko banggue ɗanniyankoɓe vraiment o komo jambar oui, yo solo soy un niño de los millones de inmigrantes que tratan de cruzar la frontera. Oui, kanko cukayel gotel e tawaɓe million ji sukaɓe immotoɓe Afrique fi mbawa manam ɗaɓɓide yawtude kerol manam arde Europe. Yo pero hay algo que me diferencia de la mayoría. Tuve mucha suerte, ahora dedico. Ay, oyi wodi ko sertindini e enen. Oyi o dañi sens. Mi vida ahora dedico, mi vida a la educación alimentando las mentes de niños y niñas de mi país. O wiyo manam kanko hande kadi gurna mumɗam ko woni hono yite ko watta dédicat manam ko woni golle makko kanko ko éducation on gandi mine yawn toujours mi yawn noon éducation ɗino waɗi fayida way ko Afrique ta jira cukayel tawgel nattinaka école bandiraɗo ɗumino hawni awa o ko ɗum woni lucca mum a faami o wiyo alimentando mentes manam hakkileji way ono gandi kala garɗo ha yetti Europe maayi mi ɗaminanoki hoko ni manam ko en yimɓe ko ɓe mbaɗa en lavage cerveau manam ko ɓe ɗaynoɓe en image ji jiite ɗiɗi so a ari han taw réalité o ino serti ɗum o faala hen haalde o wiyo fi manam o ñawda hakkileji sukaɓe worɓe sukaloñ ndeyoñ a faami de yo mi para sukaɓe ɗum woni leydi maɓɓe los niños y niñas de mi país para que nunca tenga que vivir lo que yo he vivido manam ɓen ɗon sukaɓe taw ɓe mbawa wurde kanko koko wuuri ko manam ƴeftude sukayel to so kel immo ɓay kanko iwta Gana taw o yara duuɓi 13 na on ni neɗɗo nanga yiyama ko affaire lawol less o wiyo mo ñagaki Allah hande kadi ɓen ɗon sukaɓe foɓɓe no famɗude e mbaɗa manam ɓe ngura kanko ko o wuuri ko e banggue tampere ko yi ko ɓay kamɓe 50 mbanno embarqué Agadez fi yaade Libi ko kamɓe 9 tan yetti heddiɓe fof ɓe maayi bandiraɓe ɗum addi o waɗi ɗum ɗo ɗum créé te onon gandi minen yiya on toujours ƴeewon kala projet mo jiiɗa ina waɗa réalisé
ƴeewa to nder to a tawa taw wona ɓaleejo tan won toon ko ɓuri heewko a tawa tubaɓe ino ley walla e safalɓe hay so on ƴeewi ɗi projet ji jiiron ɗo Sénégal ɗi fof ƴeewon jahon on tawata directeur ji ɗi ko ɓuri heewe ma taw ko safalɓe walla tubaɓe o ko ɗum bo yiɗi yiide min ko ɗum addi o ko to bange ɗanniyankoɓe o woni idole am vraiment o kombo jambar ko neɗɗo jogiiɗo kala hakkille moƴƴo no gandi mi yi on o Barcelona ɗo o walanno ko e kaajeji he Allah no faabi mbo o hawri e catalanji yimɓe ɗiɗo debbo e gorko makko ɓe ƴeftimo comme ɓiɗɗo maɓɓe manam ɓe ƴefti charge makko ɗum woni manam padre tutores ana andi so neɗɗo o fami mum o pima yande kadi ala goɗɗo ko honnoyre musidɗo on ɓen gonta hande kadi padre comme tutores légales awa ko ɓen ƴeftuno responsabilité makko ɓe mantini ɓe naɓimo galle makko ɗum noon addi o dañi chance o jangi noon vraiment ko affaire scientia o waɗa noon scientifique kono noon ono gandi Espagne ɗo waggol carriére ɗum ino séri trop o woppoye ɗum noon o jokkoye golle goɗɗe ha vraiment o wawi wadde créé onu o yiri onu hande o idino fuɗɗorde o wi ko affaire hono yire tajer de bicyclette manam weloji o yi ɗon tawa marsani après no o waɗi créé onu kono no hande ayi o yettere Allah te kadi mboye waɗi expliqué o livre o wi manam mboye andi laawol ngol e holli hunde gandanɗa hoorema ala koko mbatta taw ko gratis walla keɓa taw ko gratis nde neɗɗo fof ɓattima andu intérêt mum no ɓattorima kala ko waɗanima andu espéra algo en cambio no ay naada gratis ɗum addi vraiment o Omar Diop o min kay mboɗo yiɗimo vraiment ɓay ko neɗɗo tinniɗo ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe leydi maɓɓe vraiment ɓay bo yiɗa hay gooro tampere kañ ko mbo tampi ko so tawi woni ɗanniyankoɓe fof fayda mbayino ni tawalno hande hay goto mayata e mayeji walla e désert ji vraiment ko yettere Allah oɗo suka gananaɗo noon batiraɓe on calminama.